weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to roso to richard tola to juma to pete to asnde balla to añemeje to dunga wuuro ceerno to dunga wuuro alpha to dunga bosoyaɓe ko on takkusan juula ha e nder galle sar abdoullahi sara to ndulmaji ha e nder galle ceerno mouhamed amin ali to dunga ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ma en jaaha toon to Likseyba gorgola Likseyba noon en tawi oɗo saaha joni e nguleki cattuki no fewi tawi ne yaade kuppiraji ndiyam galleji kewɗi kolliri kay ɗiɗo lebbi kala keɓani haya wadire ndiyam e oɗo saaha joni ɓesgu leydi ndi ɓesgu wuuro ngo kay duttiti koye boyli ɗi goppuno to leydi Sénégal cukko hoorejo suudu sarɗeji ndu noddi tigui ko fate séance pléniére andum ko talata janggo o tawi koko fate toɓɓe ɗiɗi suɓade toɓɓere arwadiɗe noon ko fate gartala Ousmane Sonko e nder suudu sarɗeji ndu e suɓade kadi hol jogorɗo lomtade hoorejo suudu sarɗeji ndu caggal nde El Malick Ndiaye wanno démissionné to leydi Mali Fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti tawi ko base jihadiste en e nder falde jenne leydi Benin biteɗo Romuald Wadani ko hoorejo kesso cuɓaɗo kay ko ñalawma aleda hanki o waɗi prêté serment ɓooyani ko ɗon tigui o yaltini doggol jagorɗe ɗe o ɗamini gollodare koɓe no gasinayi ministre to leydi Côte d'Ivoire ko gal immeuble towɗomo 4e étage gonnoɗo e mahede kañuma derguiti e yimɓe waɗi wawiɓe hen e barmuɓe hen kabaruji men joolam jaɓeri man jaaha to Moyen-Orient jena to Venezuela ha to leydi Arabie Saoudite bisimilla moni ketki hotodirte joni joni pren pacciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون sadakallahu l azim ɓatake jaam gonɗaɗo hono musidɗo men seydi men Sar Abdoullahi Sar gonɗo e lawol mum faade toon to lulumaji demɓe e dulumaji funeɓe jettinɗo ɗo wulagu ngo hono Abou Baydi Kaw toon to dulumaji hono Baba Sada Kane ko isuma duttiɗo to leydi France e galle mum Abou Baydi Kaw e galle mum to dulumaji e dendagal kan hanɓe dulumaji naaɓe e dendagal ɓesgu dulumaji naaɓe kala eɗen pecca e mumen sunare kay jaltugol aduna biyetenoɗo Hadja Dieynaba Kane noon o ɓurno lollide ko Dieynaba Mayyo o yalti aduna noon ko toon to Mbour ko talata janggo o noon o wirete to saare gonga to ndulumaji e dow inde Sar Abdoullahi Sar en pecca sunare men eɗen duwono dendagal ndulumaji naaɓe no didorno nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina Yoni efere goma monotile nyemba ya duma dulare nyonye efere goma tine tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano so nani ɗeɗo daade almuɓe belɗe holto paaɗen ko toon to Mbahe noon tawi koye noddago dental ceerno Yaya Dia to Mbahe dental ceerno Yaya Dia to Mbahe noon ko dental dendingal sagataɓe rewɓe sagataɓe worɓe bahanaɓe eko taari Mbahe kala ko dental tafangal guila hitade ujunnaji ɗiɗi e 16 dental ngal noon guila 2023 fayi hikka e kala hitade eɓe juɓɓina ko wiyete conférence ko fate diine o ko hikka noon waɗi kolol tati ɓiwol o hikka noon oɗo conférence ɗamini wadde ko ñande 30 alerte ñande 31 lewru Dujala woni lewru me gonɗen ndu to galle Khalifa oɗo ceerno Yaya Dia ñande aset noon 30 lewru me sokkiraɗe ɗe kirtama ha salatu ere ma yimɓe mbaale jamma jimɗi mawlude jamma jibinede laaɗe men tawi ko jimɗi mawlude jimɗi almuɓe
so yimɓe pini noon ñande alet so caggal kayne juuli takkusan ɗon ha futuro ko conférence ko fate diine conférence o noon tamboto conférence o woni conférence yo ko biteɗo ceerno amadou sall dendagal noon mbahenaɓe dendagal dairaji tawateɗe nder mbahe eko taari ɗum dendagal seeremɓe dendagal almuɓe e kala biyowo achhadu an la ilaha illallah ene bisma noon e ɗiɗo ñalli tawi ko ñalli alliyankagal ko ñalli diine ene teddinira ñalli ɗi noon hono député diwan o e maire diwan o e dendagal autorité ji administrative et sécuritaire kala kono noon kadi ne bisma hen e teddinira hen fedde heblo sukaɓe afrique e gardogol ceerno habous diallo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardogol sar abdoullahi sar fedde yummum almuɓe windere e gardogol sokhna aminata guissé e dendagal pelle yummu almuɓe to mbawi tawede kala dendagal seremɓe dendagal almuɓe dendagal guure koddiɗe e guure takkiɗe kala ne bisma e ɗiɗo ñalli tawi ko ñalli alliyankagal kala jiɗɗo noon hebde ko ɓuuri yawde ɓuuriɗo labde jokkodirta koye ceerno yaya dia to mbay he numéro mo mbatta ko 46 94 51 95 ko numéro appel kadi ko numéro whatsapp noon musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade toon to mbahe ɓatake tintinde e ɓatake teddinirde hono shérifa ahmadou mamadou sidi haydara tawateɗo e oɗo saaha joni to Libreville Gabon ene tintina ene teddinira dendagal Port-Gentil naɓe no didorno wonde kay so julde taske nde juulama ñande julde nde so rewi ñalawma dewɗo hen woni ñande samba miñum julde ma tawmo toon to Port-Gentil omo tintinir noon dendagal julɓe Port-Gentil naɓe no didorno jeeyaɓe nder leydi he jeeyaɓe Sénégal jeeyaɓe Mauritanie jeeyaɓe Mali Gambie Guinée dendagal julɓe tawateɓe toon kala omo teddinir ɗumen omo bismo ɗumen omo teddinir ɗumen kadi e garal makko toon mbiɗen ko ñande ñalawma ɗiɗaɓ woni deuxiéme jour julde taske so juulama ñande alarba ñande alkamisa ma tawmo toon to Port-Gentil kanko shérifa ahmadou mamadou sidi haydara ɗum noon dendagal bandiraɓe ene bisma hen kala noon jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko leydi Gabon mbatta ko 007 walla mbaɗa ko 074 53 43 03 mbiɗen mbatta ko 074 53 43 03 ko numéro makko leydi Gabon ɗum noon dendagal musidɓe dendagal biyowo achhadu an la ilaha illallah dendagal diaspora no didorno oɗon tintine oɗon kabre e garal shérifa ahmadou mamadou haydara kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni altine nogas e joyi lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sowto e ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nattebo soje ko miñumen sehil men saydou abouba hono no mbiruɗen gardide kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie noon jen ha nder falde gorgol tawten toon ko ngoɗo wuuro witego Likseyba gorgol noon ko wuuro tawatego e oɗo saaha joni e ɗom ka cattukana feewi saabu teskede kay yoga e leeɗe kay waɗi lebbi hande ko hay wadere wotere toɓɓitani e robinaji mabɓe woni kadi leeɗe saaha ndiyam ne toɓɓita seeɗa kay ko caɗele mawɗe no feewi wonande dendagal ɓesgu Likseyba naaɓe ne teska kadi coupiraji courant kadi ɗum ɓeydi hawrude kay koye saaha caɗele nguleyki cattuki no feewi saabu kay waɗa ñalawmaji nguleyki ne yaaha ha 45 46 saaha ha 47 décret ɗum noon teskama kadi e kala
saha kadi ko couperaji courant jokkondiri toon e oɗo saha joni noon liksebe naaɓe ne tawe e kaya mbeya hewɓe kay e oɗo saha joni liksebe naaɓe dutti kay koye boyli tawi kadi ko boyli goppanoɗi kay guila robinaji ɗi naati e nder wuuro ngo hewɓe belsinnoma boyli ɗina boyli noon ko ɗin tigui gone tiggitede e oɗo saha joni salte o ittede kay beele ɓesgu ngu ne wawa hebde ndiyam saabu kay so ndiyam ala gurdam wodani ɗum noon dendagal ɓesgu liksebe naaɓe no didorno kamɓe kala ɓe mbaɗi erago faade dendagal laamu leydi Mauritanie no didorno yo andu kay e oɗo saha joni liksebe ne tigui ne tawe e ɗom ka cattuka no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗen sen ummima toon to liksebe paaden ko to Mbagne noon ziyara annuel tawi ko ziyara baɗanteɗo kala hitade ceerno Kodda Dioba ona ziyara noon caggal de dirtirano kay balɗe ɓennuɗe oɗo saha joni ɓe cuɓima ñalawma tigui ñalawma noon waɗata tigui nder ɗiɗo ñalɗi ɗiɗi woni ñande 19 e ñande nogas lewru juin darto ndu to toon to Mbagne dendagal noon guure hoddiɓe Mbagne ɓe Mauritanie e Sénégal kala e dendagal julɓe dendagal ashhadu wiyaɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ene bisma tigui e oɗo ziyara mbiɗen mbaɗowo ñande 19 e ñande nogas lewru juin darto ndu kala jiɗɗo noon ko ɓuuri ɗo labde kay jokkodirta ko ceerno Mouhamadou mo ceerno Kodda numéro mum ko 46 88 73 34 ma heɓe hen ko ɓuuri labde ha joni koye on fannu kedoɗen Mbagne waɗɗani Mbahe to Mbahe noon to galle fedde tawi ko fedde yiɗɓe ceerno Yaya walla fedde ceerno Yaya jaato Mbahe kañum enne ɗamini yuɓɓinde kay noɓe kewi wadde kala hitande tawi ko hikka waɗi kolol tata ɓiwol woni 3e édition koɓe mbiyat tigui conférence ko fati e diine on conférence diine noon ɓe mbaɗa ɗum ko ñande 31 lewru mai gonɗen ndu to galle khalifa o woni ceerno Yaya Dia toon to Mbahe ɗum noon ñande ko adi ñalawma o noon woni tigui ñande aset o noon jamma muɗum ko jamma mawludu nabiyu woni jime almuɓe jimmiɗi almuɓe mawlude almuɓe ñande alet o noon so yi kay ha takkusana juulama ha ɗon tigui faya futuru ko conférence ko fati diine tawi kadi mboto conférence o ko biteɗo ceerno Alassane Sall kala jiɗɗo noon ko ɓuuri ɗo yajde kay jokkodirta koye ceerno Yaya numéro mum mbatta ko 46 94 51 95 ma hebɗo ko ɓuuri labde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Wula Khaled kañum woni jagorgal kalfinagal ko fate ndelam kuɓam woni pétrole wondude l'énergie mo leydi Mauritanie o holliri aleda hanki o e nder conférence makko kay wonde consommation e nder lewru avril consommation ko fate ndelam kuɓam woni carburant e nder lewru avril maydu ɗo ndu teskama consommation ustima no fewi e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi e nder guure mawɗe ha e nder région ngaji leydi ndi kala o holliri noon guila kay laamu ngu ƴetti kuule ɗen kuule noon ko hadde yoga e autoji ɗi hinde kada tuteren kay taw ko autoji laamu hewno hutorede wiyede ɗin autoje kay yo darto so wona taw kay ko haaji ɓurɗo tidde ɗi kutortake yamirde kadi so tawi kay yeehi ha minuit woni 0 heure dendagal autoji kala yo ya ngara mumen darto ɓe teskima kay guila nden feere waɗa kay consommation ko fate ndelam kuɓam ɓe kolliri ɗum ustima no fewi e nder leydi he o holliri noon ko kay ko holliri kay ko gonga ni wonde cogguji kay carburant ɓeydima e nder leydi he kono kadi yo yimɓeɓe gandu wonde wona e nder leydi he tan cogguji ɗi ɓeydi kadi leydi Mauritanie ene jeeya kay e leyɗele kay to cogguji ɗi ɓuuri famdude ko ɓeydi e nder yoga kay e windere nde kala ɗum noon tawi ala ko saabi ɗum so wona kay oɗo guerre tawateɗo toon to Moyen-Orient ha joni ko gendɗi Mauritanie keddoɗen jagorgal kalfinagal ko fate gollotoɓe e de la fonction publique on woni Mariam Mintou Bojela Houmeydi o waɗi visite makko noon to Mina mo Tazias nawimo toon noon ko ƴewde kay gollotoɓe toon ɓe no golloto no ɓe gurdi kay e so tawi kay norme de sécurité ene horma toon hano hannirtini o yahano goto noon omo yaade sete timmuɗo no fewi tawi ko au niveau caggal ɗum noon ɓe ummanima ko toon kay ko fati kay dialogue social e ko fati programme kay on programme koye kala saaha ko lorde leɗɗe e nder ndeɗon falde hano hannirtini ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen no mima to leydi Mauritanie ko toon to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal jeyeten ko ha to Tambacounda jamma aleta hankinoga senayi lewru dujal ko accident musɗo waɗi e dow lawol route national numéro 7 e nder commune mo Diala Koto ko moto goto noon dogannoɗo kay ko kañum felmi camion mawɗo darinoɗo camion mawɗo kay e saaha tigui o yinno dublude oɗon camion moto o noon omo jolluno sagataɓe tato kamɓe tato kala noon ko hen ɓe kawri Ela Diala nde ɓe mbubɓi noon e camion o ko ɗon tigui camion o ruppiti jeygue ha ɗum saabi
koye cumu kamɓe kala noɓe cuumi hen haaɓe koñi kay hay goto e mabɓe wawata heptinede nden noon koni koɓe faabo kay keeɓi kabaru o ko ɗon e ɗon kay notiti hen wondude e gendarmerie kala ɓe ƴetti goskiji ɗi ɗon nawama to morgo hôpital régional de Tambacounda yimɓe diwana o noon ceerani kala saaha namdade kay nde ndaɓu ngu waɗantaɓe ko wiyetede dodana walla ko wiyete gendarme couché e dow walla ralentisseur uji e dow laabi ɗi beele kay dognoɓe autoji e motoji kala ene mbawa yarude jaam jaam ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen balɗe seeɗa kay heddi e julde taske ene teska noon kewgol kay guyka jawdi e nder leydi he ha tengti noon e nder département mo Kaolack ñande jamma asedi ne wiyata aleda ɓennuɗo ko nehowo jawdi woni éleveur goto kañum tigui yana e nder galle makko waɗa agressé tawi ko wuyɓe jani e makko to wuro witengo Cakhala e nder commune mo Helkoum Biram ɓe jani e makko noon ko sanga 3h du matin ko sagataɓe nayo jani e makko kanko janaɗo o noon inde makko ko Essa Ndiaye ko tefangue walla mbiyen ko nehowo jawdi dowluɗo no feewi wuyɓe ɓe noon piyimo ko jasiji ɓe gañimo gañande musi no feewi ɓe keeli hoore nde ko ɗon tigui o ƴetta o nawa to hôpital régional mo El Hadji Malick hôpital régional mo El Hadji Ibrahima Niass ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen El Malick Ndiaye kañum woni hoorejo suudu sarɗiji no leydi Sénégal woni président de l'Assemblée nationale o waɗi tigui démissionné woni tigui woppiti golle makko ha laaɓi kay e gardigo suudu sarɗiji ndu tawi kadi ko 48 heures tan woni balɗe ɗiɗi caggal kay nde Ousmane Sonko riwanno e gardigo woɗino kay e gardigo jagorɗe leydi Sénégal ko démission noon mawɗo no feewi ko décision mawɗo no feewi woni mo El Malick Ndiaye waɗi kay ko kanko ardi noon nduɗo suudu noon kene ngakka joni kay duuɓi ɗiɗi seeɗa saabu kay ko ɗiɗi gila ɗiɗi saabu ko gila ɗiɗi lewru décembre 2024 ko gila nden noon onomano o waɗa président de l'Assemblée nationale leydi ndi ko leydi ndi saskama noon kay hunde yimɓe Pastef noon ɗaminino yimɓe hewɓe noon e yimɓe Pastef kay ene ɗaminino tigui ene ɗaminino kay mo waɗa démissionné saabu kay Pastef najo goto kay tawi ko député biteɗo Yacine Samba hollirino lollirɗo Yacine La Linguère windino message e hello mum weeyo faade El Malick Ndiaye o wi kay wonde kay gamowo ko ami kala ko gamri mum juuti kala walla ko gamri mum weeli kala fartinte tigui ko yaltude dingal neɗɗo goɗɗo kay jola e amde o wi noon wonde El Malick Ndiaye joni kay joni ko an waɗata fulla ma e fayida e hoore maɗa ko yinnode wiide tan wonde El Malick Ndiaye yo ɗaccit kay ɗaccita kay golle beele kay nde ɗaccita golle ko fati e gardigo suudu sarɗiji ndum beele kay Ousmane Sonko ene wawa artude suudu ndu o laato hoorejo Assemblée nationale leydi ndi o noddi noon kaɓe cukko hoorejo Assemblée nationale noon o noddino jonde kay tawi ko jonde o noddi jonde tawi ko jonde député ji ɗum noon ko talata janggo o no gasa jeegoma lewru mai 2000 mai à 9h00 woni ordre de jour mabɓe noon ko toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwanidi noon ko fati e gartugol Ousmane Sonko e nder suudu sarɗiji ndi toɓɓere mabɓe ɗiɗi ne noon ko suɓade kay hoorejo suudu ndu tawi ko lomtotoɗo El Malick Ndiaye hewɓe noon paami tigui ko Ousmane Sonko kañum kay jogori lomtade El Malick Ndiaye saabu kay e oɗo saaha joni ko Pastef woni ko wiyete majorité to pucci dogata e nder Assemblée nationale leydi ndi saabu kay suudu sarɗiji ndu ɓe jogui ko 165 député e nder ɓen 165 député hen 130 député tigui ko landa Pastef ka jeeyi hay goto ɓe ndendani kadi ndeɓe mbaɗanno vote suɓade ko fate hoorejo suudu ndu ko fate ndeɓe cuɓorno on biteɗo El Malick Ndiaye le ñande ɗiɗi décembre 2024 134 député e nder 160 en joyo kaya koynuno ko juuɗe wonde kene kanko votani kanko El Malick Ndiaye gartala Ousmane Sonko noon e nder Assemblée nationale waɗi tigui ko jiyande ɗiɗi hewɓe kaya hen yiyande wotere kay ko hewɓe kolliri tigui wonde kay o waɗino démissionné wonde sarɗiyanke caggal kay nde
o nomono premier ministre firti ɓe noon kolir tigi ɓaade ka o démissionné ne firti kay ko eɗo saaha joni o wawa artude tigi e wonde député en saka noon wiidene ardo suudu ndu yiyande ɗiɗɗi ɓernde noon wi tigi wonde ko jownoɗo woni ko bannoɗo suspension mandat makko kay député agal caggal nde o suɓano o waɗa hoorejo jagorɗe ɓaade kaw natti wonde ministre kay omo jogui ndimago artude e tigi e sarɗiyankagal makko ko ɗeɗo jiyanɗe ɗiɗi noon woni ko tawate toon e oɗo saaha joni ko on pooɗe ndure ko ɗum woni ko yardete café touba e nder leydi sénégal ko wawi wonde hen kala ko woni yesso daɗani guite hen ha joni ko leydi sénégal keddoɗen jehen ha to Mbour to jeere mawnide Mbour police ji ɓe sûreté urbaine tawi ko liggotoɓe e commissariat central ɓe jiiti ɓe pirti toon réseau mawɗo no fewi tawi ko dartonoɓe yeede kay faux médicament ji walla médicament ji ɗi ndewani lawol ɓe nanga kamɓe kala noon nangaɓe hen ɓe kala noon ɓe mbawi tigui waɗede e juuɗe justice ɓe darima yeeso ñawɓe kay to tribunal de grandes instances mo Mbour koto Kolda paɗen région de Kolda ɓe keeɓi gattamare mawde mawɓe keeɓi gattamare mabɓe woni ƴiwonde arowenide kay ɗum noon ko jamma hanki o ƴiwonde noon tuggi tan ko sanga 4h25 minutes ko hende waali kay ha 7h subaka e wiide Abdoula Aziz Pouy kañum woni chef de station météorologie mo région de Kolda toɓoji ɗi noon jeehi mbiɗen ha 7h subaka tugge toɓo noon ɓuuri teskede tigui koye nder toɓo ngo noon ɓuuri teskede koye nder Kolda wuuro woni ville de Kolda ngo ɓen keeɓi 12,2 millimètres guure keddiɗe ɗene fodde guure kewɗe kay keeɓi toɓoji kono noon ko toɓoji kakkidiɗi ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jen ha toon to Madina Diatɓe to Madina Diatɓe noon alada hanki o ko tana musɗo waɗi e nder commune mo Madina Diatɓe e nder département de Podor ko cukalel guel duuɓi nayyi gonno guel e fijje ndiyam kayne ɓufta kañum e sehilaɓe mum kañum tigui yooli ɗum waɗi ko sanga 13h woni 1h ñalawma ko cukalel gorel noon guel wonduno koye sehilaɓe maggel noon e saaha ngule kay sukaɓe no lottotoon e pijje ndiyam ko hen guel yooli goski maggel noon yimɓe diwan o mbawi tigui tawi ko jabude woni civil en mbawi yitude e goski ɓe ƴeŋtini goski noon ko adi kay ko sapeur pompier en ene jetto gendarmerie noon notitima hen ɓe mbaɗi constat mabɓe caggal ɗum enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen balɗe tati hande ko leydi Sénégal ala gouvernement guila kay Sonko riwa e gardigu jaggoɗe leydi ndi guila nden noon ko discussion woni tigui kaldigal ina jokki toon darde kay hol poɗɗo lomtade Ousmane Sonko hol poɗɗo kay wonde hoore jaggoɗe leydi ndi yimɓe hewɓe noon inde men nana limte toon kono te ko ɓuuri sikkede walla inde ɓurde wawde filtodirde kay ko ndeɗo inde ɗaminaɗo kay ma waɗe premier ministre on noon ko gonnoɗo ko mennoɗo wonde directeur général de Sénélec hono biteɗo Cheikh Ibrahima Diallo kañum woni secrétaire PJD on suɓino tigui wino tigui kañum dessinno ko lawi mum taƴatno yooɓe cuɓo ko biteɗo Aminata Touré walla Mimi Touré nommé premier ministre saabu kay o wi Mimi Touré ko tigui ne jogui gandal ene jogui expérience ene wawi kadi ɗemgal anglais ngal hano hannirta ni kadi ko fate carnet makko d'adresse ene riche no fewi kono noon hakkillaji kewɗi kay oɗo saaha joni nangui kay ko oɗo gonnoɗo mennoɗo wonde directeur général Sénélec ko kañum yataw wona kañum ɗamini lomtade Ousmane Sonko ko wawi wonde yesso kala daɗani guite ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen tafsir coñ ko sarɗiyanke mo jeeya tigui kadi tafnoɓe règlement intérieur suudu sarɗiyeji ɗo leydi Sénégal o wi wonde séance plénière séance kadi plénière noddaɗo talata janggo 26 lewru mai 2026 kay o wi kay so tawi lawol rewama fotani wonde kay fotani joɗade o tugni noon o holliti noon tugni koye article 15 du règlement intérieur saabu kay on article 15 kay wi so tawi hoorejo suudu sarɗiji waɗi démissionné walla tigui heeɓi tigui ko wiyete empêchement walla mayini ko premier cukko woni tigui cukko gadano suudu sarɗiji ɗu kañum waɗata convoqué o waɗata convoqué noon ko bureau o habra ɗumen kay o habra bureau ngo ɓen kabra ko fate l'assemblée o convoque kay ko wiyete la conférence des présidents
président caggal ɗum noon assemblée nationale o ummono kay ko fati suɓade hol lomtotoɗo hoorejo suudu ndum tafsira coy noon o wi tigui ɗum ɗon rewaka o wi noon wonde convocation El Malick Ndiaye wanno o on kay convocation mo wanno kay seeɗa ko adi komo démissionna on convocation noon ko kadi ko woni tigui on ko momtini pirtiɗo caggal kay nde o waɗi démissionné alay saago noon convocation goɗɗo watte hono no wiiri ni tawi tigui ko cukko hoorejo o convoqué ɗuma o wi noon kadi wonde réunion ɓe cakkiti wadde o tawi ko bureau cakkiti wadde o on réunion ɓe mbaɗi ɗum tigui ko ñalawma férié woni ko alet ɓennuɗo on ñalawma noon ko ñalawma férié woni ñalawma mo golletake ko ɗum saabi kadi ɓena tawi kanko Tafsira Coy o wi tigui wonde yimɓe hewɓe no fewi tawi kadi ko jeeyaɓe représentant ji des non inscrits tawtoraka nguɗon batu ɗum ɗo foof noon tengtina tan wonde kay wonde koɓe mbi jonde nde ɓe mbi ɓe jooɗo janggo nde suɓade kay jogoɗo lomtade El Malick Ndiaye e suɓade kay ɗum fotani joɗade kanko Tafsira Coy noon o wi so tawi séance plénière joɗima talata janggo o e ɗiɗo condition ngaji kay ko hunde nde rewani lawol ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Madiambal Diagne ko jaydiyanke tawi kadi ko dogɗoyoɗo saaha joni ne moltoyi toon to Paris lamorgo leydi France tawno leydi France o wi tigui o windi e hello makko X noon o wi kay e nder hello makko X noon ko jertago faade leydi Sénégal wi ɗumen kay wonde yoɓe gandu Ousmane Sonko woni tigui ko heblanade wadde coup d'état wadde Bassirou Diomaye Faye coup d'état sabu kay fandare makko kay ko wadde o holliri tigui wonde fandare Ousmane Sonko kay ko wadde Bassirou Diomaye Faye wadde ɗum destitué woni tigui libde laamu muɗum o holliren o wi kay wonde kay kala nde Ousmane Sonko laati hoorejo suudu sarɗiji ndu tawi ko talata janggo o noddano gasi jeegom duujal ɓe kala kay nde ɓe cuɓimo kanko Ousmane Sonko o laati tigui o laati président de l'Assemblée nationale caggal kay nde El Malick Ndiaye démissionné mawo yamir kay ko wiyete vote de la mise en accusation mawo yamir kay ko wiyete la vote de la mise en accusation du président Bassirou Diomaye Faye pour haute trahison so ɗum waɗama noon o kanko Ousmane Sonko o waɗa autoproclamé wonde tigui hoorejo leydi ndi par intérim o wi noon ko ɗum tan woni ko Ousmane Sonko woni heblanade woni tigui babanade e oɗo saaha joni wona konguɗam noon ko konguɗi kanko Madiambal Diagne ha joni habaruji men demgal Pulaar so nummima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗena état major général des armées mo leydi Mali ɓe ɓayini communiqué on communiqué noon ko hollirde kay wonde fama woni forces armées malienne ko koninkoɓe leydi Mali sembeji leydi Mali mbiyete noon wonde kay ɓe jiiti ɓe pirti base tawi ko base jihadiste en molanteɗo Allah aleda hanki o no gasanayi lewru Duujal e nder région de Niokho to funnague wuuro witego Jeema bilamoɓe kolliri noon e nder opération kamɓe fama wonde kay ɓe mbari fodde 15 kene ɓuura 15 jihadiste dendagal matériel mabɓe logistique guila e motoji ha e kaɓirɗe mabɓe kala ɓe duppi ha wonti ndodi honono holliri communiqué état major général des armées mo leydi Mali ha joni ko gendi Mali keddoɗen le général de division Abdoulaye Maïga ko kanko woni hoore jagoɗɗe leydi Mali o ardima altine hande o no gasi joyi lewru mai 2026 mawningol ñalawma mo mbiyata ñalawma Afrique woni journée de l'Afrique ara e leydi ndi noon wawi tigui umminede toon to nokku to ɓe mbiyata monument mo mbiyata tour de l'Afrique e nder Bamako ene tawtora cérémonie o noon ene tawtora cérémonie o jagogal kalfinagal ko fate maliɗaɓe wurɓe caggal leydi biteɗo Moussa Aga Attara e yimɓe gouvernement hewɓe no fewi ko hikka noon waɗi kay kolol baɗawol capanɗe jeegom e tati ɓiwola woni 63e anniversaire union africaine ambassadeur uji kewɗi noon e représentant ji communauté ji Afrique naaɓe wurɓe nder leydi Mali ha tengti e nder Bamako mbawi notade oɗon cérémonie ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Benin paaɗena ko aleta hanki tan ƴetti golle hoorejo keso leydi Benin on woni biteɗo Romiyalda Madani waktuji seeɗa tan pawi hen o wawi tigui saktude doggol jagoɗɗe makko kay ɓe o ɗamini gollodade teskama noon koɓe nogas gouvernement o noon ko nogas nayi ministre ko ɓuuri hen hewde noon kene wona entiére kay e ɓiɗe gouvernement koye wonnoɓe laamu kingu ngu woni laamu Patrice Talon ɓe kolli
fuɗɗiri kadi wadde encart woni so peccama pecce nayyi hen feccere ko rewɓe tawate e ndera oɗo gouvernement rewɓe foof noon hewde oɗo gouvernement teskama hay neɗɗo goto kay tawi ko opposition yadunoɓe makko kay kanko royam yalda vadini ɗoftunoɓemo e sumgoji hay opposition goto kay inde mum feeñani e doggola tawa ko suɓaɓe waɗaɓe jagorɗe e oɗo gouvernement kesso koto leydi Côte d'Ivoire paaɗena tan musto waɗi to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ko immeuble goto woni huɓere togodirde wonnode mahede kay kañum derguiti e yimɓe kañum derguiti immeuble o noon immeuble tawate tigui koto immeuble o noon ko towɗo no fewi mo 4 étage ko ñade assiette noon o yani to leggal bitegal Soweto ngal commenci teskama noon premier étage et deuxième étage o kala koko hoɗo noon golle ɗe ko dow gonnoon koye saaha golle ko ɗon tigui o derguiti e yimɓe ko famdi kala noon yimɓe ko famdi kala noon yimɓe nayo jiita goskiji yimɓe nayo jiitama hen taw ko mayɓe jiilaw noon ene jokki kay hoɗono holiri Moussa Sonogo kañum woni jagogal kalfinagal ko fate l'urbanisme woni kotki e ndera leydi mori e ndera leydi Côte d'Ivoire e ndera leydi Côte d'Ivoire o holliri noon ɓeena mayɓe jiitama kay guila ñade asetta ɓennuɗo o jilone sukkine teska noon kala ndungu kay saaha ndungu kuɓeje kewde kay ene kewi derguitade e ndera leydi Côte d'Ivoire ɓuuri hen hewde noon ko ma hoɓɓe ɗen kuɓeje kay wasde respectude norme ko fate construction teskama siftimde noon en 2023 woni tajunnaji ɗiɗi e nogas e tati ko fodde kayit yimɓe nogas mbasi pittali men e tawi ko kuɓeje derguiti e men toon to leydi Côte d'Ivoire ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sili Ba to Moderna Kayri ha to galle makko Sama Sam ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK Winnoksot Darel Barka ha to Darel Barka on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou waddude site yombal asekna Dakar ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓeni koto Moyen-Orient paaɗena Donald Trump kañum woni hoorejo dowlaji dondireɓe o wi tigui wonde la paix avec leydi avec Iran alay sago kay relation moƴƴo kadi yaada relation moƴƴo hakkude leyɗe golfe ɗe hakkude mum e leydi Israël o wi noon c'est tout ou rien ko ɗum tan walla haydara wodani ko fati oɗo plan de paix moɓe kolliri kay oɗo saaha joni puɗiɗo famindirede ndeɗo toɓɓere noon nde Donald Trump yaltini kay ko toɓɓere abbitinade saabu kay nde alano e charte nde alano kay e toɓɓe ɗe ɓe jewtina ko fate plan de paix ko toɓɓere hesere kay nde Donald Trump yaltiri oɗo saaha joni gam wallude kay leydi Israël wiide kay alay sago dendagal leyɗe golfe ɗe foof jogdo relation moƴƴo kay e leydi Israël koto Venezuela paaɗena e nder état biteɗo état mo Barinas ko wuro noon to tawa kadi ko mo Barinas ko wuro ancien président leydi ndi biyeteɗo Hugo Chavez to hirnangue leydi ndi ko prisonnier woni sokaɓe nder kaso ko kañumen tigui mbaɗi toon révolté ko kañumen murti e nder oɗon kaso ɓe mbaɗi dillere mawde no fewi ɗum ko ñande aleda hankino ga senaya lewru dujal kamɓe noon e nder dillere he ɓe duppi matelaji e daraboji gonnoto foof hollirde mette mabɓe kay e hollude kadi caɗele ɓe guuri e nder oɗon kaso koto leydi Arabie Saoudite to Makka paaɗena fodde kene ɓuura million e feccere innamade tawi ko juurɓe ne tawe hande toon to Mecque tawi ko arɓe wangade suudu Kaaba ko altine hande o no gasi joyiya lewru mai golle mawɗe ɗe puɗɗi golle mawɗe ɗe puɗɗi Gaza naɓe noon goytima no fewi kay saabu kay hikka waɗi duuɓi tati koɓe kaaɗe tigui koɓe jogo kaalisani mabɓe yidde yaade hijjode toon to suudu Kaaba ɓe kaaɗe yaade tawi ko blokisa mo leydi Israël fawi dow mabɓe fodde kadi ustirtinɗon noon leydi Iran kala jogdade Arabie Saoudite caɗele haɗani leydi Arabie Saoudite ɗacci fodde ujunnaji ɗiɗo neɗɗo tawi ko hajjiyankoɓe kay tawi ko hajjiyankoɓe mbawi tigui arde wangade suudu Kaaba ndu guerre o noon mbiɗen haɗani kay yimɓe guerre o foof e tawede toon e oɗo sawjoni haɗani kay yimɓe ɓeydima no fewi garal yimɓe kay ɓeydima no fewi saabu kay kene ɓuura million e feccere neɗɗo mbawi notitade hen mbiɗen noon fodde nogas jeegomo neɗɗo noon nogas jeegomo ujunere neɗɗo ummori tigui ko toon to leydi Iran so tawi ko Gaza naɓe ɗon ujunnaji ɗiɗo neɗɗo kay déposé no dossier ji men gam yidde tawtorede hijjode hikka nde kono ko haɗaɓe tawtorede nden hijjode tawi ko blocus mo leydi Israël fawi e dow mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosojo ko mini men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on